Tierno Racine Dien vous présente la deuxième édition de la JRA de Tierno Abdul Aziz Dien en France, Le Havre, le 14 octobre 2023 à partir de 17h à la salle des fêtes Cocrioville, 201 rue Édouard Vert, 76 610 Le Havre. Ce sera sous la présence effective de Tierno Amati Dien, Khalif de la famille Dien, Assadel et l'ensemble des fils de Tierno Abdul Aziz Dien. Ambimi. Dine koy noddi yidbe dine noddi bimi deuxième édition ziyara Tierno Abdul Aziz Dien mo sadel balete toute l'île de France ne wara hik non to Havre ñene sappoy nay lewru octobre et te dungal Tierno Amati Dien ene wonde Tierno Racine Dien bimi non be noddi futan ko be fof wonde France ha tenti to wuro wete ngo Havre su 17h yoni manam takusan toute salle des fêtes Cocrioville 201 rue Édouard Vaillant, 76 610 Le Havre. Bimi kala biyo wa shalala ilaha illallah ashadana Muhammad Rasulullah nena daye kewal e o ziyara o khalif khalif men munganda kanyum ko dini tan umminidum dini tan tagidum umade bimi julbe mumme kewal njohon toto Havre tawtur don ziyar nanyum duaw ndokki don duaw nyago don njulon ndewon Allah ciftoron gede kewre bimi mbiyen Seydou Dien wadai jewti badde fayida rendongo fof naftoro e barki khalifo mbokk julit yi si khalif tif Tierno Amati Dien ak ki di Tierno Racine Dien ñu ngi leen di yeggal ni xew bu diine bu mag bi nara am fele ci France rawatina ci dëkk bu ñu naan Le Havre mu tombe ak ñaareel édition ziyara Tierno Abdul Aziz Dien bu sadel ca salle des fêtes Cocrioville 201 rue Édouard Vaillant 76 610 ñi ngi wo ñëpp ngeen daal di ñëw fekke bile bis rendez-vous le 14 octobre en France. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebe bayaw Piindi TV won bender li di Senegal haye tiagal li di mo woné mun fof salminama yinde manama jettodi sikela en ngartie katande jomirado jom bade bawdi adamene modon ko robindo jaynde ji joni joni koy jani li di min paden jaynde ji li di min yewdo alkamis hande woni joy lewru octobre hitan nadir nogasi tati jaynde di kala en wayno ngari ko ye fandu almudo manam ko titre ji cirtu yi tawete hen pudor den ko jaynde ngindirende losolay den jaynde ari koy guddirgol école ji di yewdo nyalawma hande woni puddugol den don golle din élève be tiagal libbi tati e bandumen ko hande élève be wayno kuccata e jangirde de tawi koy odo année scolaire 2023-2024 e on tumon jaynde ko be ngari koy den limore ko be noddiri hono les chiffre de la rentrée mais mi tande ko tolni et sapo e nay ujnere pour thématique nogas joy école établissement scolaire kany men gudditta hande ko buri millionaji nay élève kany men goni ko tawete hen tawi so tawi jeewi ene hen tawi privé ji ko tolni millionaji didi e millionaji didi mo ganda kanyum woni élève pour thématique jeedule chapande jenayu e manam e thématique jeedule chapande jenayu pawdi thématique chapande jeego men nayo tawi hen te hono thématique e go ujnere poy temedde nay e sapo tati ko enseignant tawi kanyum en petti koy établissement dido woni sapo jeegom academy e chapan nay jeegom wala chapan joy jene ko wite inspection ko dum limore ne ngandande ko chiffre tawte do e jane witende lo soleil jaynde le quotidien e o suba kanyum ari koy on rentre mo bitande ko rentre mo ganda o woni koy derderi chadele tawi ene tidja ko fate bangi hono perturbation aji woni dille to bangi sepoji greve hay ko nande mi bitandi ko dum bulletin scolaire non janen ko be bindire wodo subaka be bi ko perturbation mo ganda ko to bangi orientation don sp don inspection kadi ha jone ronkude ko fate bangi din excellence e on tuma non bitedo hono horejo unapes ko gomo wite non holiti wonde ko sukabe senegal di ina tampi wodo sa ko gudme ko ren jaji hello tete den janen witede le quotidien jaynde libération e o subaka nyum na ari ko yuti e chiffre goddo den limore non
findi dana hedera école sabu den limore ari koy dan ne koy dan tobe dan le dewani lawol be koliti wandi ko tonto Espagne jittimo ton laade jenay tawi kanje kala di gummi ko do e der leedi Senegal limore de ko nisifuri ko ujnere temi didu e chapan jenay e njoyo tawi ko dan yanke kanyi men jetti ton kene tolno e de balde sappo de njawt den e on tuma non be koliti e der ben limabe in hen sa chapan didu rewbi dido wala mbien nogas dido tawi ben nan kare ha joni ko mineuren woni suka be ganda be ko on bas nu mon be koliti wonde ni won Senegal nabe kadi odo saha en wayno jetti tonto dakhla dum do non ko hanki wonno tawi he nay mabbe nan ngone chafrirde be non kala cellay nana chafre tonto dakhla non tawte ko der leedi Maroc jaynde las quotidien odo subaka ari koko yuti ko e battane toboji kam e diggi balawal toje do e wurla morgo Dakar be koliti wondi ko paradisme inana jokki leedi tonto banlio dakaroise lede ngandade ta kanyum en ngoni lede takide wurla morgo be koliti wondi ko teska me chafrude de yimbe be ina nyawa rafiji nganda wite ko paradisme woni jontinoje demgal pular tawi sabi dum ko den diji de nganda de ko diji tobo kona dum jende l'observateur kanyum ari koy fandu goddo be bi ko senelek e kline mudum manam be bi tan de ko le courant ne passe pas manam sa je yidi wide ko hakkunde senelek den gollore tambine courant leydi ndi e ben be nganda kanyum en goni hono kline be no wayna tan ko pode ndure kona kare ko fitnaaji kala isa babone facture di nganda di ko facture di towdi jillitidi tawi joomen ne joba wala ne facture ko nganda ko woni ha joni kutraake on tuma non pap madem bitey ma nganda kam woni gardido den golorde witende senelek o arti faminde ko yutidi fannoji goddum ko tawetende den jani l'observateur de wayno ko giugol taxaw senegal e groupe parlementaire yewi askan wi jani ko bembi ne wayno tan faya koy chamboulement manam waylo jitonta assemblée nationale wonande on groupe parlementaire yewi askan wi kono kadi ender on don assemblée nationale jaynde besbi le jour kanyum ne ari ko jibiti ko e ko tindare sumgoji padi ko fate bangi tirgol ficheji parrainage to bangi kliesb wonude on don ngam hokkude candidat di fannuji kala be koliti woni tan ko dum kudir manam tan fanno ina manam ina beedi chalere wala mbiyen beedi hajoni ko prayon ne lamu gu sabu ko batti temedere million ga khalis cfa dum woni ko fuddi wadere dépenser odo saha be koliti wonde non ko batti hajoni ujunnaaji di fiche woni ko rokka provisoirement be ganda kanyum en goni wiibi ko candidat en jewya en dabboya parrainage jane ko ben en janyi hen e hel mumen didi e der den je hel mumen joyi der den jani witende besbi le jour jaynde les echo kanyum ni wi ko coup de théâtre manam tan ko dum golal asman to bangi dawrugol woni dilude wodo sa sababu ko passef kanyum yowi kala ko fati bangi hono parrainage mudum e on tuma non be erima dendangal militaji mabbe e ben yidbe bi yo ndartin wadde parrainer manam yo nangu carte mun électeur e carte mun identité mbassa kude hay goto e on tum non janen ko be mbi en wayno ko yiti on don recours Ousmane Sonko wadi ma cour suprême yurnitu dum e odo saha jogor wonde ko nyalawma jango janen ko ben janyi hen e hello nay e der den jaynde les échos jaynde critique ari ko din sungoji 2024 autoproclamé candidat de l'élection présidentielle 2024 on Cheikh Aguibou Soumaré mo ganda medine wonde horel jagor leedi Senegal kono kare medine ardade goma iyo mo janen ko bembi ko onde hando woni yeyde e profil mudum manam woni tan e hollirde natal mudum darnde mudum kono kare e sembe mo jogi ngam yide dowde leedi Senegal jaynde stade quotidien ko don gudirten robine men jaynde je hono kala nyare janen ko be ngari ko les deux grands gardiens africains sûrement ben goni Edouard Mendy wondude e biteedo Onana janen ko be non bi ko galle didi noddi ganda di hay hunde wawa sorde hay hendu sorata hande non din galli hande ne wayno so tawi a soyni matan adi yi oto bangi hollirdu wondi ben darinobe hanki hande de ina joga kayisaje kulhuli janen ko ben pamin me bi ko mendi e mo ganda kam woni onana jogi odo sa ko gawuji juldi be bi non be ko ganda kam tigi woni Edouard Mendy wala ben kanko mo ganda ko onana o wadi anke se ko tolni sappo e jetati bi Edouard Mendy wadi ko tolni e sappo e joyi bi hollirdu wondi non be mbattan ko 3 clean sheet e on tuma non be bari ko namdal mendi yo ganda kam tigi woni onana hol jogordo wonde maître tonto lance match senegal e cameroun amical sapo jegum du lirou ngonden tonto lance ni janen ko be keddim ton be ngari koy bitir namplis mendi mo ganda
ko jour équipe nationale du Sénégal no bembiri ko leader mangandawo ko leader par exemple à 31 ans no bembiri nampolis ou papi mitande ha joni ko gorkaje manganda fuddi mo hollede dole et sembe mum tonton don club biti lon obité do RC wala Racing Club de Lens tay intimité inde goddum ko tawete hen ne wayna tan ko faté bang Ligue des Champions européenne ne wayno City et Barça njawti no hanetni voyage bien no bembiri Paris Saint Germain ne wayne koko yoli hanki tontour Newcastle kona do men gari ko C3 Ligue Europa Ligue européenne de Ligue Europa tan tout court be koliti wandi ko Iliman Ndjay e ganda kan woni Ismaïla Sarr hande o ma ena pada confirmation tontour Angleterre no ko biite do Brighton ko do woni ko tongi Robinho Diagne kon hade den ina wayna Diagne estande be gari mondial ko wite Difa woni be men ganda ko mumdubi be nanata fettonobe tontour Malaysie ko hanki wonnom ina way non ko Ukraine fibe partir obi tagal ambi partout et on donne prolongation 120 minutes Sénégal non arti et on donne demi finale ko dum parcours historique jane ko bembi be pada hakuri mabbe e ko yiwiti ha joni et on donne troisième place ko dum wonno ko jande leedi meden tongi odo subak hande alkamisa joni joni paden ko regre watindinde woni gederendo gederende o do nyalawma hande alkamisa ngareten koy nyalawma guddirgol ecolaje leedi senegal ina hawri kadi e nyalawma do no mawninta ngam ben janginobe rewbe worbe woni journée mondiale des enseignants et enseignantes windirende kale kubal dum do non en mbay witan ko nyalawma kawrido kadi e de LVB ndutito e jangirde de e on tuma non ko adi kala mbatten ko erango fewde ben jangobe yobe njangoy avec responsabilité manam joomu su ummima galle bamum wala ummima e galle mum do way wonde fof ina fay école yo yaru responsabilité woni yaru responsabilité non ko tagal lebi tati e foftere hande o école no wuddita joomu heblo to bangi hagilantagu heblo to bangi kadi ha joni yidde wadde relever le défi no tobu ko mbiyata c'est-à-dire jopade ko jopi ko kom hebani rawane ko mi hebudum hikka ko kemmi rawane ko mi jew burdi dum tay ko to bangi moddere de dum don non woni bamtirde école avec avec on do responsabilité dum ko to bangi ben nganda kadi mi ngoni jangobe ben janginobe aussi hawri ko nyalamon nam kon non paden koy élection présidentielle 2024 en gandi leedi men Sénégal e do dum naaji wala leedi jamonoji kala ina teska ben janginobe wala onon janginobe ko don muti ha deja ha nit don goddule ko yiti politique woni dawrugol teenji kurhuli puddima haalede e fannoji kala to bangi hitane fa e ndedo uddinde e hitane fande ina hula perturbation ngaji to bangi jangnande go ko élection ngaji tijjadi gilay campagne parrainage gilay campagne préélectorale gilay campagne électoral hani et jour j hay tagal on don jour éventuel on don deuxième comité deuxième tour fof kulhuli ne joga sabu eden gandi écolaidi kanyimen jaboto ko yuti ko edin bureau de vote écolaidi kadi aussi wonbe ton be kanyimen ke wadde siéger kono kadi onato woni problème ko hande janginobe hewbi rewbe worbe hande borti wutte janginowo nana borni wutte dawrugol wutte hay sona chef de parti mais nangorando parti opposant wala nangorando parti au pouvoir teden gandi ko geddi di ganda de gona jaadoje saha école ko école woni liggey saha politique aussi ko saha politique donc onon ne aussi jangino be min biyaton tan ko yon uditir avec responsabilité pawde do koy mono sabu den gandi ko non goni jinnaabe sukaabe tiagal jinnaama be galle di so suka yalti école fayi so yalti galle fayi école acci jinnaado mudum galle ne wayno tawete ko jinnaado mudum tonta école sabu ko an loware mudum gandal an nehata dum an aussi fewnata dum hawa wuroyde jango sabu den gandi ko jango be hande be kanyimen cikama tambo leedi jango wadde bamtire odo école hik to bangi responsabilité kulhuli je hono jogaddi mbasa tigi yettade e do koye besnguri leedi Sénégal dum ko hen gedel gongel aussi ko lamu ngiden gandi odo saha ene sika ko buri ujunnaaje jetati enseignant ina manki e der jangirde leedi Sénégal kale ko dum ne kadi aussi ko dum problème mawdo de tawno eden gandi hik hay be koditi wonde hay fasek wala fasek mo ganda kanyimen heblano ben janginobe hikka dum don kadi aussi hay goto yaltan ton promotion ngaji ngala te eden gandi départu di mbadi manam way jomen mbayli nyaagima affectation woni diwnuji hande ina jogi problème e der leedi ndi to bangi ben janginobe wadde eden mbayi wiide so wiama école
Sénégal ina faawngi wala école Sénégal hande ko dicci dum don ko hunde gandande yimbe ne pawi hen giti moyna fof e waade non non en hebbito yo laamugo ƴettu kanyum ne peje responsabilité peje de gandade ko peje patam lamiji waawde wadde chauffe école leydi Sénégal de tawno jangobe hande be ko ben gonata janginobe jango ko ben kadi usi gonoyta doobe leydi Sénégal jango dum non dum biyonon kala rentrée modjo maladu tinode yo école jangnde bur jangnde rawanande responsabilité wonon ardine kono kadi yiddende e defi di kala kete yeso kalko faate bangi goddum dawrugol wala fitnaaje ko nandi hen yejjite sabu fandar de kone wotere yo Allah hokki en hawrude jango aljuma en jetti jibi jeng tonto camera montage ko Ali Fall yo en gone jam.